To bene lamgu gongini alarba hanki maydi konun koɓe capanɗe joyi e nayi waraɓe e nder yontere yewtude nde e jangu tumandi jihandiyankoɓe to nokku biyeteɗo parc national W to banggue rawo leydi ndi koɓe to keso mo joguiɗo konngol gouvernement o Wilfried Alejandro Mbiji habri ɗum andini ko ngu jangu ɓuuri hewde mayɓe gila nde fitinaji ɗi puɗɗi e nder diwan he joguiɗo konngol gouvernement o holli wonde konun koɓe mayɓe ɓe e jangu ngu koɓe ɓiɓɓe jignaɓe e sehilaɓe o noddi gotangu gendi e andinde jangu ngu toɗɗi ko nokkuji ɗiɗi golle konun koɓe e ko wiyete opération Mirador ɗo ɓulli Kudu e to nokku no wiye Triple Point gondi e kiri hakkunde Benin Niger e Burkina Faso nokkuji ɗo jihandiyankoɓe teska ko fediji sima jokkodirde e Al-Qaeda holli wadde e jangu ngu nde andindi to banggue mabɓe mayirede ko ina ɓuura yimɓe capanɗe jeeɗiɗi hollidde gila hitande ujunere ɗiɗi e nogas e ɗiɗi Benin sembini konunkoɓe mum e nder o diwan hedde konunkoɓe ujunaji jeetato immina ɗon gam hisnude keeri leydi ndi e nder golle opération Mirador kono haɗani janguji ina ɓeydo ete ɗum no hollita wonde leydi ndi no jogui caɗele gam habtade pelle jihandiyankoje dilloje e nder Sahel.